dingiral rewɓe. Minati Diallo. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla bon e yewtere men dingira rewɓe. toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali ñalorma gohol lewru jeegaɓuru kertanaɗo kosam. hitande kala o ñalorma ana teddine ngam wallude yirwere kañum e ɓantare yimɓe kañum e gollirɗe e fannu kosam. holno alhaali sippoɓe walla sottoɓe kosam e leyɗe Afrique worri hertamuya tawaɓe e leyɗe Sahel ɗe nde wonno e ɗi duuɓi cakitiɗi fuu baasi na rafindenagu gonɗe e leyɗe Sahel ɗe laatike sababu wargol ujunaji kewɗi daabaji ujunaji goɗɗi gujjama. ɗum ana waddani caɗele kewɗe gollirɗe e banggue kosan. e jonde nde eɗen gondi e hoɓɓe ɗiɗon Hawa Bande jeeyaɗo Burkina Faso. omo jogui gollirde e kosan noddirtede Allah wallu leyteri kosan ban. Boubou Sango ko Mali jeeya kanko ardi gollirde Boubou yewtere nde jooɗike bisimilla mon e heɗade. aywa haɓɓitan ɓi nagge ma tongoɗa nagge ma daɗoɗa ɓi nagge gol e koyngal inniraɗo kaɓɓa e koyngal inniraɗo ko gadda kakol maɗa toppinoɗa ɓiɗa fa tumbudema hewna kosamati ummoɗa jalta hooƴa kaɓɓita koƴƴe ɗe kaɓɓita ɓi nagge gol koyngal inne muɗum ɗo. Nam ko Binta Bari keɗiɗen ɗo e alhaali no kosan ɓirirte na e mbiyan no kosan heɓirte. Boubou Sango mi salminima. Jowtima sanne. Hawa Bande mi jowtima andun. ay fofoma eɗen andi ɓuytagol dabaji hertamuya nayyi e leyɗe meɗen yoga saabe rafindenagu ana taska e ɗi duuɓi fof. yalla hande hono gollal mon ngal worri tiɗormaji na godi e golle on sanne saabu kosam wala golloɓe ɓen jaati mbawa hawritinde golla nayi ndiwama goɗɗi mbarama a anda to fayi nagge wote fayi to wodi hande ndelle fayi kosam ɗam heɓugon ɗum na tiiɗi sanne mi fuɗɗino miɗo adowa kosam am faa Wagadugu ɗum won capital les fermiji ko codata kosam ɗam les ferme Wagadugu e ngaɗa transport mo kokka gollowo kosam Wagadugu to waɗa ɗum pasteurisé ɗum won wawninaɗam heɓata ɗam bonno ndelle ndeɗam wari haɗam yotto kungusi fuu ɗo cottam miɗam ɗon jaati mi wawa hewtude ceede ma jam ɗum ka go'o tiɗorma ɗiɗamo du somi waylitiɗam fuu sodoɓe am ɓe mbi'an woɗam kosam gattaɗam ndiyam par ce que kosam nayi fermiji ɗum won ras azawakiji ɗin kosam nayi men fina tawaji ɗum won jebipel on kosam majji wana gootu ndelle ɗum fa hande wo tiɗorma client en nam ko nyallanomi sotta nyaloma goto ndago ujunaji 15 hande mi wawa heɓude fay ujunereru suudu ndun ka womi ombay ɗum ni sona ɗum kani wondu ombundu. Boubou hono o alhaali wori to Mali to Mali ɗo e hoore muɗum no wiiri fo miɗan ɓurni jaati nawde won ɗum crise no mbirɗa dabaji mbarama yimɓele eggi probléme ngaji mawni sanne sa waɗi feeɓe makko ɗo e hoore muɗum kosan ko sottiteno sa ƴeewi litre goto capanɗe jeetti hande wari fa temedere e sappo tanɗan waylitaka feewi sa waylitiɗan hande sa wi kasen fa jeeya ɗum prix goɗɗo fuu jama o wawa famude par ce que tiɗalla naati tatteji ɗi fof hande feewi so capital gonɗa hande aɗa yiya tiɗalla o feewi minen malgré to min jeeyata to hande sa hewɓe sa hani prix kosan fuu yiyam wawa ɗum par ce que an tiiɗi gollono ƴo sa ƴeewi gonɗo feewi hoore muɗum Bamako ɗo par ce que sa ƴeewi cutto to joomum jogui wona ñamminowo jamma ila ñalawma par ce que ko ɓuuri hewde fof huɗoli ana ladde ana woodi par ce que hewɓe eggi gartiɗo fenga kewɓe chance wartirde dabaji muɗum hande ɗo tana ñamminade ɗo yo ngallu noon kañe e ɓuruji walda ladde wala ɗo dure wala ɗo ɗum ñamdu so ñammin daba muɗum sa wi yeeyira kosan ko yaasi wawa no kandu sana yaltina donc fuu so renti hawri waɗan tiiɗalla sanne client hoore muɗum wawa famude nam Boubou landalan faade e maɗa kañum e Hawa to en ƴeewi ko lituruji ko golliranno ɗon kosan nde wakkati fade o rafindenago waɗude e jonin oɗon keɓa hono ɗi lituruji ƴeewi hande mbiɗa wawi wiide ko heɓeteno arande ko wawi hande ɗum hedda keɓede jaati par ce que arande aɗa wawi sa jatige minen miɗen baylitanno ko prix 500 litre min gaɗiranno mais hande tiiɗal par ce que en fait
jama wari heewiɗo hewɓe fu ngari fa ndentoɓe bon jaroɓe kosan heewi forcément sa ƴeewi ɗum hannde tiigal waɗan donc lidiri komin keɓatno arande ko wona ɗum min keɓata hannde ko par ce que tan jomum o hoore muɗum jogi yimɓe ele hewɓe ɓe hokkata donc wona ɗum heɓete hawa minen arande ñalowma goto miɗen mbawuno jaɓude ndago litraji hemde no gayi ma hemde capannayyi hande min mbawa heɓude fay weeti fu liiti capannayyi kulɗe saabu joni so a ndaari kulle fu dilli ɗi ndiwama woko wujja ɗi andaka to e naati ɗi woɓɓe adi ko muɓoye doggidi na mboya dadde a anda ndaɗi ndaɗa ya anda de ndabawa ko hokkata kosam ka fuu minen ka min ngala kasi le kungusi jaatik wala ayo woɗi hedditoriɓe seeɗa seeɗa ley saari ɓen du so jomum ñamni fuu wiyan cooda litere hemde ma hemde noga saabu so an letteri on a soodaydu ha jaaɓe ley saari ɓen jahan cooda yalla hande holko jaatin hani waɗede gam ɓeydude yirwere heɓugol kosam min ka ko jiitumde ko wawi wallude cuuɗi kosam ɗi tawe na mbawi heɓude golla tawi fay golla ngan so hewtay no arandi noon duna wawi hewtude fay so feccere tata ɓeyde so tawi yimɓe goduɓe ley saareji ɓen na mbawi waɗugol fermiji fay so pamari membre en coopérative on saabu membre en coopérative ɓen ka so keeɓi kosam ni tilan jahan kokkoa coopérative transformation to heɓa golle on yahara yeeso walloɓe ɗum won ndago projet ji ma gouvernement sona wawi wallude tawi woduɓe ley saare na mbawi tawi membre en coopérative on keɓannayi ɓireteɗi kaɓɓa darano coopérative transformation on heɓa cuuɗi ɗin keddona golla e buubu anne ƴewde tan adno worno aranni wona noon heddi worrude hannde sa ƴeewi nden huɗoji ana worno kulle fano ɗum fu wala hannde kambo ana wara kambo ana wasa warde mi heeɓi chance duuɓi ɓettiɗi mi yeehi Amérique mi yi kibaruji maɓɓe kamɓe ɓe killaga kambo wari eɓe jogui huɗoji maɓɓe ɗi ɓe awata ɓe ñamnira dabaji mum ɗum fu projet ngaji initiative ngaji hakkilleji noon ana wawi waɗede ana wawi gollede fa feewa ɗo ɓuuri tidde fu hannde sa ƴeewi gollo dabaji mum landa ñamminde dabaji muɗum heɓude ladde hannde mowannat lan mbawɗa durde dabaji maɗa heeɗaki donc hono mbawɗa wadde so keɓa ɗo nokku ɗo ko mbawɗa ñamminirde dabaji maɗa sa kaara no keɓirta ko tan tawi dabaji maɗa ɗiɗo an kaara ɗum yo goho donc ɗiɗoɓel muɗum yeno gomɓe ley gollal muɗum ngal kibaru kosan hono gaƴirte formé jangguine fa heɓa hakkilleji hono kosanɗa hani waylitirede ɓe mbaylita ɗum tawe ɓe mbawi fey so tawi hannde sa ƴeewi tiiɗallah fa yetade wono kibaru courant wono kibaru naɓude hokkude sortinoyde client en tatteji ɗi hono mbawɗen wadde heɓude hakkilleji tawe fey so tawi a moƴini kosan tade andi ɓiraɗam tawi fa moƴinaɗo kulle goɗɗo ana yawi bonde hoɗum mbawɗa wadde ko mbaylitinta kosanɗan tawe ana wawi eɗen wawi judde balɗe donc ɗi hakkilleji ana keewi hannde mi lewɗe kewɗe waɗi ɗum développé donc mbiɗen e hakkillan ka yeno filiére muɗum o golle mawɗo hani waɗede hen yimɓe eɗen andi ko ɓuuri hewde e kosameji ko jareten joni fo a haali haala nono muguji kosameji taweteɗi e bidongaji hono Bridel en Kanja en holko saabi leyɗe Afrique ɗe mbawa moƴƴinde hono majje ɗe nawtoreɗo Afrique ɗo ɗe naɓe leyɗe tubakuɓe hande sa ƴeewi an no innan debbo o worri kibaru kosam muɗum min no gorumen fof duuɓi jeɗɗi joni mais tiiɗallaji mawɗi ari heɓa ɗum fof heɓa balligo woni hoɗum ene waɗede formé fa gasa hono laatira hono keɓirta hakkilleji kesi et puis heɓude moyen ngaji gollirɗe muɗum jaade hoore muɗum kaakele muɗum hoɗum hani kuɗo kaajida donc leyɗal kewɗe mbeɗa subvention fiɗe hoore ma tara tawata haaja waɗede formé jangguinede kulle kewɗe laamu so projet walle waɗi formé mere fa gasa so kaakere haaja soden kaaki hokke ko wonɗum par ce que ana andi sa a golli a wallan filiére o fof hoore mum ɗum yo goho a ɓaman yimɓe golle a ɓuy tan yenoɓe ngala golle ko ballata ko filiére ana heewi sanne donc enen hoore meɗen no mbirum ni tan so en keɓi initiative yimɓe fof acteur ɓe fof golloɓe ley hen ɓe fof dokkodiri hakkille dokkodiri juuɗe fof ɗum yaran yeeso ɗum tan watta so filiére o hannde heɓa no yaara yeeso hawa anne ko woni hen miijo ma o wi so a yii hunde ƴeɓtoke fuu wo tigidaji waɗa di ƴeeñi sona ɗum ƴeeñata yimɓe ɓen na mara mais weeti fuu woɓoy keddakina e les tradition oye mbaylitay to mbiyetene kosanŋaji Bridel de nidoji na waɗede kadi amen en gaɗata toon ɓen mbayliti no marirta ndelle so ko ɓuri woɗde fuu sona gouvernement on darano maroɓe ɓen tawe go'oka ɓoye keɓa nokkuje ɗo ɓoye mara ayo tata ɓen du mballire ceede e guineyi heɓa tawe kosam ɗam heɓe faa heewa so kosam ɗam heɓama faa heewi fuu wala fuu
ko amin Afrique ɗo du ko e mbawa waylitinde e mbawta mbayliten ko coodeten lehɗe tubako ma lehɗe janane ɗen fuu e mbawa mbayliten ɗum lehɗe men Afrique ɗo tawe ɗum ñameten amin yiɗa dara fuu dande haɗata en jottike e timmoɗe yewtere nde on jarama Hawa Bande e Boubou Sango on jarama onon merci fofomo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawdede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikira alarbare na e dow lowre amen weŋaji 3 toɓɓere RFI toɓɓere FR calal FF on jarama